as 294 et 295 ka tafsir al-Qur'an de sura 18 ma lahum alanabe bihi eko be woli ko min ilmin imorde gandal wala li abaihim ona babirabe mabbe mari gandal enu kabrat wuri mawni kalimatan kongol takhruju wongol yaltude min afwahim ka kundule mabbe in yaquluna be wawlali illa kadiban fon siwana fenande fala allaka hino gas annom bakhiun a onyay a bittine nafsaka wonki makin ala atharim edo batteji be illam yu'minu stayni be gomdinal bi hadal hadith de do al-Qur'an asafan kasun inna men ja'alna me wadi ma alal ardi kala kon ka hore leydi zinatallaha cudari fi mayri linabilahum fi yawmin jarribo ayyuhum ko mbo e modon ahsan burata mojjinde amalan golle wa inna men la ja'iluna wallahi me wadai ma alaiha kala kon e hore mayri sa'idan duggo sa'idan poussière sa'idan bombolaydi sa'idan leydi jurusar rujundi am hasibta ka asikku an ashabal kaf wonde no yimbe kaf be warraqim mande mabbe ndeng gobbe wi raqim ko bariru mabbe no gobbe wi raqim ko alluwal ma jial ma hayre ma guril ka inde mabbe de windi do wallahu a'la wa alam asikku gisabe kanu lati be lati kemin ayatina ko jiyadun e mande ji amen ajaban hawni di fejjutudi din ko jiyadun e gisaji amen to soki dinno haray surat kafi hakangol suroy ko hingol mari sababu nuzuliji ngol mari qissaji on nodday ka numéro téléphone ji maka email ma yelto don e tafsir al-Qur'an arana on amma o tafsiru al-Qur'an de do ko fi amen men ekkito ben do qissa wo ala idawal fitiyatu tumande sukabe ben takkoyno ilal kafi faade ka fammere konto fammere nden jeya e aduna on ko honto be iwi dum ko feendo jamanu hombe sukabe ko be jelo on nodday ka numéro téléphone فقالوا اي ربنا جومي امين اتنا اكم من لدنك امرد كما رحمه يرمند وهي النا نوينا من امرنا امرد فيا كمن رشدا بيوال فضربنا من بي من ولني على اذانهم ادونو بي مبدين دون من ولني be ka becce fil kaf kander fammere ton sinina adadan duubi kontadi duubi din ko jelu on yiltito ka email maka tafsir al-Qur'an arano ثم بعثناهم رفت من تنبه لنعلم فيه من أندو أي الحزبين كهم بوي فدي جدين دي أحصى برata كنتو برata مفتو لما لبثوا بركو بني بكم أمدا إدومون nano menen nabus alayka meden isanande manani naba am khabar mabbe bil haqqe gonga innahum aybe fitiyatun ko sukabe amanu bi rabbihim be gomdini jomi mabbe razidna menen kadi men beden be hudan pewal wa rabatuna men habbi ala qulubim edo berde mabbe den id qamu tumande be darino faqalu be rabbuna menen de ko jeyme rabbu samad ko jeedo kamuli din wal ardi leydini lan nadu wa menen men rewata min dunihi ko wori mo kanko alla ilaha rewetedo laqad qulna gomdi goy haray men wowli menen tigi idan ontum shatatan kongudi fenandeji shatatan kongudi sertudi fono selli ka tafsir ha ulai be do qawmuna yimbe amen ittakhadhu be jogiteke min dunihi ko hewta alla alihatan allah jirewetedi lawla ya'tuna hanno be adda alaihim edu said e sanamoji mabbe be sultanin dalil bayinin bangudo holludo hidi duware wede faman azlama awala foto to tonyude mimman iftara ha hefti on fen ala layli be hore allah kadiban penale waylite musibbe julbe wayde tazaltumuhum andutotuma ko dum woni nde follino don e mabbe pottiti don be wayde tazaltumuhum andite tumande be follinobe sukabe nde follino pottiti yimbe mabbe o ma yabuduna konko be ni rewde illa allah subhanahu allah fa'u takkoyi ilal kafade ka fammere yanshuruk lakum tahinu sakitana wayde tazaltumuhum andite tumande follino don e mabbe allah no tugi yewtere den e yimbe sukabe ashabul kaf wama ya'buduna ko ben rewde ko ila Allah subhanahu Allah fa'u takkoy don ilal kaf ka fammer yanshur lakum sakitani rabbukum jomima mi rahmati imorde yurmede makkone no hayyi ilakum tayhimon newina naw min amrikum imorde fiyake mo mirfakan hawrondinal newende tum watara shamsa ye nangen ida tolat singe jellitike tazawar ngi akkire an kafim gay fammere mabbe den datal yamini sengo nyaamo wa ida garabat singe mutoyde tagridum ngi durno raybe ngi akkira be data shimal sengo nano wom kambe fi fajjatni be der yaajende molanande min hu immorde fammere den dalika dum do min ayatillah ko jaade mandeji Allah man yahdillahu kala malla fen fa wal muhtadi ko feewi wa man yudlil kala mo majjini falan tajida la hebantama waliyan gido murshidan fewno o
wa tahsabum asikka be sa tawi be don ayqazan ko be finube wa hum ta kambe rugudun ko be dani be kor ono qallibuhum meden waylitira be data yamini kasengo nyama wa data shimale kasengo nano wa qalbum barir mabbe jokkunondu dun no mar qissatun kayru kadi qissa njano basitun dun kadi no fonti dira ay sogone mayro bil waswidi kadambugal fammere nden akhi Qur'an wi lawi talata wallahi sa illitike sa yaltiti alayhim e do mabbe ayi be no be alhali mabbe on ahulay la wallahi ta huccita min mabbe firaran rako adogudo wala mulita wallahi ahebbina min mabbe ru'ban kulol wa kadhalik kono ni ba'athnahum min tiniri be liyatasaalu fi belandondir bainam hakkundeji mabbe wala qa'ilun wi o wi minhum mabbe kam labistum koyde tuma wali don do ko duubi jelu ma ko balde jelu qalbe labithna en nyibi do yawman nyallal aw ba'da yawmin ma feccere nyallal ko be mijiti galbe wi rabbukum ko jomi mo a'lamu buri andude bi ma labistum bere ko nyibo don do nani yon non ko watton fab'athu immini ahadakum goddo mum bi waraqikum wondude dimbuudi mon hadihi dido ila al madinati faade kasare falyanzur yo ondaru non kambe yeyo be nyiri ben ayyuha ko hombo e mabbe aska buri labude to aman nyamete o sodana on don falyatikum harayo adda on birizqin arsike minhu immorde on labudo don walyatalataf kanko yaho yo yejjito o watta yilide wala yushiranna wata so andugol de bikum fi modon hadan hay e goto innam sabu kambe in yazharu alaykum sibe jellitike mom be humpitike fima yarjumu